Kita am jom nyango altine annabi on wali kurla de bindere armanto kita am jom nyango altine annabi on wali kurla de bindere armanto kita am jom nyango altine annabi on wali kurla de bindere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fenjayi ɓatake bindaɗo amde 17 dujal hitande ujunaje 26 ɓatake men fati koye gandal hande noon ma en ja ha toon to leydi Mali jena toon to Gurel Hayre jaɓɓoɗen duɗal ceerno Mahamoudou Baggodine Athie alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah en jetti Allah en mbi Allahu akbar gonden koye ñalɗi hormanteji woni hen ko hande woni 2 Zulhijja woni hen kadi jiyani lewru ko janggo wonata 2 Zulhijja woni hen jogori julde taske so jomiraɗo haaji ko 28 Zulhijja woni lewru me ndun gonden woni hen kadi so haaji jomiraɗo ko 29 Zulhijja walla 28 Zulhijja inchallah arfa 26 yiiɓe lewru hande 2 altina 18 lewru me ko 28 ɓe jiyani lewru jaggi janggo talata 29 lewru me woni 2 ɓen jogori julde taske so haaji Allah rahmanu ko 28 enen pop yo Allah jaɓanen reena en suura en bi jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam en calmini dendagal bandiraɓe pop en juurima ɗumen en calmini dendagal bandiraɓe e musidɓe hettiyankoɓe jewte men buuɗalirmede kala ɗo goni hay goto en ɗaccani nduɗo lewru noon ene moƴƴi yimɓe kebbini hen dowuji no moƴƴi kebbini hen innude Allah yettude Allah ko lebbi ko lewru jeeya koye ñalɗi kormanteji ɗi ganduɗa ko hurumaji Allah woni hen ɗum noon rentade kaaɗe ene moƴƴi gueɗe kewɗe ma sernaɓe garo hen ko yaaji so Allahu lamɗo jaaɓi hande noon paaɗen ko leydi Mali sen mbi Mali noon en jaara toon to Nioro sen jettima Nioro en jaara to Gurel Hayre holko nawaten to Gurel Hayre jahaten koto duɗal ceerno Mahamoudou Baggodine Athie sukaɓe rewɓe e worɓe ene jangga toon Pulaar labɗo ceer kono kadi ɓe jangata ko sariya ɓe jangata ko Lahdari Asmawi Ibn Asir Muqaddimatul Izziya
ha yettoyi khalil pomum koye pular ɓe kuñata ɗum ɓe ndungo ɗum to banggue sariya keeri Allah aɓe mbaddi hen alqur'anil karim kono kadi ɓe nawdi hen cifti e daari e tindi ha yimɓe ɓuura wawde fawde koye men e lappi pine ɓamtare duɗal ceerno Mahamoudou Bagodine acci toon to Gurel Hayre en calmini Gurel Hayre naɓe kala en calmini almami wuuro ngo jeunesse wuuro ngo ko noonne kadi en calmini mawɓe wuuro ngo e yonta wuuro ngo e sukaɓe wuuro ngo kala e dow inde ceerno Mahamoudou Bagodine acci ɗum noon bandamen ala no mbaɗeten so wona mi ɗalda mon e sukaɓeɓe maɓe kalanen farillaji salligue e sunnaji mum e ɓuure mum maɓe kalanen farillaji tamamuya e sunnaji mum e ɓuure mum maɓe kalanen farillaji longal e sunnaji e ɓuure mum maɓe kalan men farillaji njuulu ko nonne kadi e sunnaji mum e ɓuure mum maɓe kalan men nafilaji maɓe kalan men almamagal maɓe kalan men diƴƴe labɗe maɓe kalan men mallorade woni yidde ɓattorade inde Allah tedduɗe eɗe gueɗe kala ma sukaɓe rewɓe garanen hen ko yaaji ala no mbatten banda men so wona mi ɗalda mon e sukaɓe almuɓe ceerno Mahamoudou Bagodine acce to Gurel Hayre ɗo buuɗalirmede feri feeñi ɗo Gurel Hayre ɗo henna hande ko ɗo buuɗalirmede jooɗi en huccite windere nde kala ceerno Mahamoudou Bagodine acce min bismima sukaɓe almuɓe bisimilla moon atine kunde nyuno berende burrado mindere almando Bismillahirrahmani arrahim. Deftere men Asmawiyu e lowdi Asmawiyu sarɗi Imam Malik e wonande ceernajo almami gando gandinowo damal pirtoji salligi andu noon yo Allah towɗo hawridin en e moƴƴere no wiide pirtoji salligi fecci ko e pecce ɗiɗi taƴe sababuji taƴe ɗene kadi aɗe pecco e pecce joyi hen tati giwrata ko yeeso hen ɗiɗi giwrata ko caggal so tawi noon ko giwroje yeeso ɗe ko masiwi e wadiwi e bawli giwroje caggal ɗe ko yaltoyde woppude hendu so tawi noon sababuji ɗi ko ɗoygol ngol ne kadi angol fecco e pecce nayi ɗoygol juutgol teddugol ngol ne firta salligi ɗoygol daɓɓol teddugol ngol ne kadi ne firta salligi ɗoygol daɓɓol koyfugol ngol firtata salligi kono juutgol koyfugol ngol ne yiɗa e mum salligi ina jeeya e sababuji pirtoji salligi ɗo feede haqqille ko wayno kaaɗi fekkorde mandilde ene bonna salligi yartadinde sikkitade taƴereede e memtorade kam hamol jokkingol e mumgol e memrude ɗum nder nebbe juuɗe mum walla e nder peɗeli mum malla ni hayso tawi ko bange e majji so tawi ko memi ko peɗelel ɓeydi ngel so tawi angel tina ngol memgol noonne kadi feccoto ko e pecce nayi fanditade hen dakamme daña ina waɗɗina salligi fanditade wasa dañje ina waɗɗina salligi fanditade daña ɗum ne kadi ina waɗɗina ma salligi sa fanditaki kadi sa dañani salligi waɗɗakima salligi firtorta ko memtorade caggal mum wona memde cawli mum wona memde ndewagu cukalel wona tudde wona ñamde tewu payɗo wona hombitade wona herkidde jaleɗe e nder njuulu wona memde debbo ndewagu mum wiyama noon sa a fecci ina waɗɗina e makko salligi ko Allah noon andi Hafsatu Mamadou Camara jangowo duɗal hetto pamaɗo e Gurel Hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagodine acci ngo sewne ngo Fuuta. Bismillahirrahmanirrahim. Deftere Asmawi damal farillaji salligi so tawede ko farillaji ɗin ko jeeɗiɗi
Go ko anni ono fiɓete ko ɗo sulmugol yeeso ɗo, ɗiɗi ko sulmude yeeso ngo, tati ko sembude juuɗe ɗe ha yetto polongtoni, nayi ko momde hoore mum, joyi ko sembude koyɗe mum ha yetto kolɓuli, jeegom ko yawna, jeeɗiɗi ko yiggude. Kono ne waɗi e dow maɗa jartude wahare nde sangane curmotoɗa yeeso ngonde sarɗi ono so nde serwi ngurnguni yeles to tawi noon ande sukki jartude nde waɗɗaki ko hono noon waɗɗori e dow maɗa jartude peɗeli juuɗe so sangane cembata juuɗe ɗe nde e ko lolli. So taweede ko sunnaji ɗin ko jeetati, go'o ko soɗade ha yetto kolɓuli, ɗiɗi ko wufƴade, tati ko sorɓinade, nayi ko nyittikinade, ɗum woni ruttude ndiyam immorade e nder kine mum, joyi ko ruttude momgol hoore ngol, jeegom ko salƴude noppi ɗi nder majji e boowal majji, jeeɗiɗi ko hesɗinde ndiyam, jeetati ko reggotirde farillaji ɗi. So taweede noon kadi ko ɓure ɗen ko jeeɗiɗi. Go'o ko wiide bisimilla so ina fuɗɗo salligi, ɗiɗi ko salligade e nokku laaɓɗo, tati ko famɗinde ndiyam ɗum noon dottaka, nayi ko hennude kaakol bangol ndiyam bange nyaamo, so tawi ko ɗum kaakol gudditingol, ko ɗimmide tati ɓiɗde ndiyam e dow terɗe salligi ɗe sarɗi ono ko so ɗe leppidino gila e gadanolngol, ko jeegom ko fuɗɗorade ngardinde hoore ɗo, jeeɗiɗi ko soccade ko Allah noon andi. Ko min Jawli Ousmane Ly jangowdirɗo hetto pama ɗo e Gurel Hayre, janginte kam ko Ceerno Mahmoud Bagidine Aty mo Sewnde. Bismillahirrahmanirrahim. Deftere men Asmawiyu damal tama muya ne jogi farillaji sunnaji e ɓuri farillaji ɗi ko nayi. Go'o ko anniya ngam daktinde njuulu, sabu noon tama muya jokkata taƴere e ko lolli. Ɗiɗi ko huɓtidinde yeeso mum e juuɗe mum ha yetto kolbuli. Tati ko mom nabbude juuɗe leydi laawol gadanolngol. Nayi ko leydi lamde e kala ko woni e mayri, wayno ndufri, njaarende, kaaƴe, lamogal e ko nandi hen. Ɗum fof ko e leydi jeya. Sunnaji ɗi ko tati kadi. Go'o ko reggotirde momgol ngol, ɗiɗi ko momde ɓamde kolɓuli ha yetto polongtong, tati ko hesɗidinde nabbugol juuɗe ngol wonande juuɗe ɗe so ɓure ɗena ko tati. Go'o ko wiide bisimillah, ɗiɗi ko fuɗɗorade momrude boowal nyamongo e nanongo, tati ha yetto polongtong, tati ko yo nyamongo waɗirno nanongo ko Allah noon andi. Min Maymuna Ousmane Ly jangowo duɗal hetto pamaɗo e Gurel Hayre, janginta kam ko Ceerno Mahmoud Bagidine Aty mo Sewnde ko Fuuta. Bismillahirrahmanirrahim. Mbeɗa ara jangude lakadari keerol julde farlande. Julde farlande ina jogii sifaji jeeɗiɗi boɗɗi reggotirede no ɗi tottirte hen, nayi ko baɗɗiɗi reggodirede, tati keddiɗi ɗi ko jiɗaɗi, nayi baɗɗiɗi reggodirede ɗi ardi ko darade taw tuggaki ɓaggaki ɓaraki, rewi hen ko darade tuggo ɓaggo walla ɓaro, so ronki ɗum o jooɗo taw o tuggaki o ɓaggaki o ɓaraki, sakkiti ko jooɗade tuggo reggodirde ɗi nayi koko waɗɗi. So neɗɗo wawi julirde goto e ɗiɗo sifaji, o julirta hen sifa jastuɗo oɗo, so waɗi ɗum julde makko boni. Tati jiɗaɗe reggodirede ɗi ko donkuɗo newninirano lelorade bange nyamo juula, so ronki ɗum yo leloro bange nano juula, so ronki ɗum o wajjita o juula. Ɗiɗo tati so ronkodire majji julde makko bonata. Ɓaggogol bonnowol julde ngol ko bawɗo darade taw ɓaggaki dari ɓaggi, ɓaggogol ngol ganduɗa ɗo ɓaggi ɗo so yani o yantan hen, ngol ɓaggogol ko bonnata, so ɓaggi ɗo so yani o yanata, ngol ɓaggogol ko gañgol.
to tawi noon ko naafila ine dago bawɗo darade ni taw ɓaggaki jooɗo naafila ine wodanimo baraji feccere dari naafli ine dago kadi o fuɗɗira ɗum jonde so yiɗi o jokkitira ɗum darnde walla o fuɗɗira ɗum jarnde o jokkitira ɗum jonde wona tan taw o fiɓanni ko juulirde naafila o fof darnde so noon omo haɗa jooɗade o juula ni noon Aissata Dawuda Dia jangowo duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Aji mo sewnde machallah on jarama sukaɓe rewɓe waɗi fayida gandal debbo ne yooɗi andude sariya andude tamamuya ganda salligaji ganda dewe juulu ganda kala muɗum ceerno Mahamoudou Bagadine a jarama on jarama no fewi onon kala maɓe garat men e annore juulu. Bismillah rahman rahim. Mbiɗa ara jangande Allah kadari keru annore julde. Julde ine waɗi annore mawnde ɓerɗe juuloɓe ina nundira ɗum woni jalbirde ɗum heɓatande noon so wona hulɓe Allah. So a ari e julde ittu ɓernde maɗa e aduna e ko woni e nder mum kala soklirto mbade kalifa ma ko juulata e yeeso mum o fiɓe ɓernde maɗa julde ko hulde Allah e yankinanade musanade wodani o to daragol ngal koppi tukkugol tinde e leydi ha e fof yo taw mbaɗirta ɗum ko sabu Allah e hulde Allah e yankinanade Allah eɗo wonno kabbilari cubinari zikrude woni jangtade Allah piyowo ngam hormade Allah wato woppu seyɗane ina fijira ɓernde ma soklimma e julde ma ha mirsita ɓernde ma haɗmada kamme annore julde ɗum noon tinno tabitinkulol Allah e mayre ngati ande falo pankare e bonande fo sabu hulde Allah e mayre wallino Allah kanko ɓuri moƴƴude e wallinteɓe. Min huli Abdullahi Tambura jangowo duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta kanko ceerno Mamoudou Bagadine Aji ko sewna mo Fuuta. bismillahi rahmani rahimi deftere men asmawi damal sarɗiyeji juulu julde en jogi sarɗiyeji baɗɗiɗi sellino julde sarɗiji ɗin ko joyi go'o ko wonde julɗo taw ɗiɗi ko wonde kellifaɗo tati ko jogade hakkille nayi ko nanugol e waktu joyi ko yettade ɗum e noddano nelaɗo yo jaam kisal wone makko sarɗiye cellino julde ɗin ko jeegom go'o ko labde tawi ɗiɗi ko labde soɓe tati ko huccidde funnaange nayi ko suurde foppol ɗum joyi ko woppude haala jeegom ko woppude golle kew ko Allah noon andi min Aissata Dawuda Dia jangowo duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta min ko ceerno Mamoudou Bagadine Aji mo sew. Bismillahir Rahmanir Rahim. Beɗara jangande men lakadari kerol waktuji julde. Waktuji julde pecci ko e pecce ɗiɗi. Waktu ɓurɗo yiɗede julede o woni cuɓaɗo. Waktu ƴaŋtorɗo o woni lor. Waktu cuɓaɗo to bange sallifana ko pokkitagol nange immade hoore ha hunde fof fotai mbelu muɗum darnde ko ɗon non waktu makko ƴaŋtorɗo fuɗɗodi ɗon e waktu cuɓaɗo ala sara ha nange soyda so nange soyɗi ko ɗon waktu cuɓaɗo ala sara gasi ƴaŋtorɗo sallifana o e ala sara o jokkida ko ha heddo e mutal nange fodde ko neɗɗo ina juula darɗe nayi ƴaŋtorɗo sallifana o yalta ƴaŋtorɗo ala sara o jokka ha mutal nange cuɓaɗo futuro ko fodde ko aɗa heblo juula e mum cuɓaɗo geeƴe o ko caggal mbirnagol mboɗirka nange ha tataɓal jamma gadanal ngal futuro ngo e geeƴe ɗe ndendi waktu ƴaŋtorɗo ko ha heddo e fajiri fodde ko ina juulane darɗe nayi ƴaŋtorɗo futuro ngo gasa ɗon ƴaŋtorɗo geeƴe o jokka ha fajiri feera
cuɓaɗo subaka fuɗɗa ɗon ha gito laaɓa cer waktu makko ƴamtorɗo ko ha puɗal nange kala mo julani e waktu cuɓaɗo julani kadi e waktu ƴamtorɗo wonti ñamande koko yoɓate on neptinɗo julde ha waktu mum ɓenni fawima bakkata mawɗo sana tan taw ko jejjiɗɗo walla ɗaninoɗo naafila juuletake caggal juulal subaka ha nange towa sana tan taw ko on patoraɗo ko wawno e naafilaji mum jamma naafila juuletake caggal juulal alasara ha futuro juule dawotako naflude ñande aljuma so almami ngabbi e dow gangun newal woni mimbar e caggal juulal juma ha kota galle walla jalta jama seeɗe sa yiɗi garta nafla min Dieynaba Ismaila Sy jangowo ɗuɗal hetto pama gurel hayre jangguinta kam ko ceerno Mamoudou Athia mo sewnde ngo Fouta. Farillaji julde ɗi ko 13 goho ko anniye ɗiɗi ko habbirandu adanuru ndu tati ko daranade ndu nayi ko jangude fatiha joyi ko daranade ɗum jeegom ko nangude koppi jeeɗiɗi ko ɓamtade jeetati ko tukkude tinde leydi jeenayi ko ɓamtade sappo ko ɓeydude e jonde nde fodde ko aɗa salmina sappo e goho kono andirani ndun woni wandu alli filam sappo e ɗiɗi ko huɓidade sappo e tati ko fodde so tawama kadi ko sunnaji julde ɗi ko sappo e ɗiɗi goho ko simore nde jangata e caggal fatiha e darde adanere e ɗimmere nde ɗiɗi ko daranade ɗum tati ko suuɗde ɗo foti suuɗede ɗo nayi ko feññinde ɗo foti feññinede ɗo joyi ko kala habbirandu ko sunna so wona adanuru ndun kon farilla ko hono noon ndu adorini jeegom ko wiide sami allahu liman hamidahu wonande almami e juulowo goto jeeɗiɗi ko jonde adanere nde jeetati eko ɓeydi e fodde ko aɗa salmina e mun ko jeenayi ko immade e jonde ɗimmere nde sappo ko ruttude salminandu faade almami mum sappo e goho ko hono noon duttirta salminandu to banggue nana so won keɗɗomo toon sappo e ɗiɗi ko wadde heedo yeeso mum ɗum noon kadi wodani ko almami e juulowo goto so aɓe kuuli jeese maɓɓe ne pelte mino Adam Amadou Ndiaye jangowo duɗal hetto pama ɗo e gure layre janguinta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athia. Bismillahi arrahmani arrahim meɗa jangande men deftere men Asmawiyu damal farillaji lotgal sunnaji mum e ɓure mum so tawi ko farillaji ɗin ko joyi go'o ko anniya ɗiɗi ko hawridinde ɓandu mum ndiyam tati ko yiggude dandagal ɓandu mum nayi ko yaccade joyi ko jartude leɓre so sunnaji ɗin ko nayi go'o ko soodade juuɗe mum e puɗɗode ha yetto kolɓuli ɗiɗi ko wufƴade tati ko sorbidade nayi ko sornude peɗeli mum e nder gudde noppi ɗi so tawede ko ɓure ɗe noon ko jeegom go'o ko adorade ittude soɓe ɗe e ɓandu mum ɗiɗi ko timmitinde terɗe salligi ɗe tati ko adorade dow huccina less nayi ko tataɓinde lotugol hoore nde joyi ko adorade bange nyamo rewna hen nano jeegom ko famɗinde ndiyam e dow terɗe ɗe tawde ine wondi e ñannude lotgal ngal ko Allah noon woni gando. Min Dieynaba Ismaila Sy jangowo duɗal hetto pama gurel hayre ngo Fouta janginta kanko ceerno Mamoudou Athia mo sewnde ngo Bismillahi rahmani arrahimi ɓerara jangande men lakadari kerol farillaji julde ko anniyade julde toɗɗinde nde habbirandu natirde julde ndu e daranade ndu e jangude fatiha e daranade ɗum e nangude koppi ɓamtade sujirde tiinde immitade mum fototirde hiɓidade reggotirde farillaji ɗi salminandu e jonde salminirde nde sardiyeji anniya o ko sindotirde ɗum e habbirandu natirde julde ndu sunnaji mum ko nogas ɗi ngoni wurnago jangude simore caggal fatiha e daranade ɗum suudde ɗo suudete e feññinde ɗo feññinte
konngol sami allahu liman hamidahu kala habbirandu wonde e julde ko ndu sunna ha heddi adunuru ndun ko farilla tahiyyaji ɗiɗi ɗi joɗanade ɗi ko sunna ardinde fatiya e dow simore ko sunna salminandu ɗimmuru ndu ko sunna feññinde salminandu waɗɗinde ndu ko sunna ndu woni adunuru ndu julde ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo jam kisal wone makko sijjirde hinere mun e nebbe juuɗe mun e koppi dagandi pele koyɗe mun wadde heedo yeeso ngam feltoɓe wonande jeegom wiigol juulowo goto walla almami ɗum ɗo fof ko sunnajo ko ɓuri famdude ko juulowo ina fala yeeso mum noon koko fotata e gaawal tekkidde fota e dira tawa ina laaɓi ina tabbita ɗon ha gasna julde tawa kadi sohlintama e julde nde ɓure ɗe ko suudde juuɗe mum sanga nde habbirta habbirandu adunuru ndu haa ɗe tolno e noppi wiigol juulowo caggal almami rabbana walakal hamdu e wiide amin ɗum noon herani tan ko juulowo goto e dewɗo e almami wiyata noon so wona ɗo suudateno e jangde ina jeeya e ɓure ɗe kadi e wiide subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗo wonno nangal koppi duwade so turi tinde e leydi e wiide subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi junnude ko jangata juulu subaka kañum e salli fana e raɓɓiɗinde to jangata ɗo wonno juulu alasara e futuro e hakkiɗinde ɗo wonno geeƴe kala kadi nde aɗa juula ina ɓuri yiɗede simore aɗa nder nde ɓura judde e ɗimmere nde kadi ɓurde judde nde wona dow nde ina yiɗa kadi jangude ɓunut caggal jofnugol simore jangatno e darnde mum ɗiɗmiri subaka nde tawa ina suudi ɗum ina dagi kadi jangude ɗum caggal nde koppi ɗacita ina jeeya kadi e ɓure ɗe junnude duwawu caggal tehiya ɗimmo o e ñalɓi ndade so ina salmina e dillinde jofordu mum ndu sanga nde tawitonde ina aña yeccitade e julde muɓɓude gite mum bismade e usade ɗo wonno farilla ɗiɗo jangtaɗe ne dago e nafila noon ina aña kadi dartade e dow koyngal mum gotal so wona tan tawa so darde nde juuti yiɗaka kadi sindotirde koyɗe mum so ina juula e wadde mbuuɗu e ko wona ɗum e hunuko mum e jeyba mum walla jungo wutte mum walla ni hayso tawi ko keeci makko tawde tan ina sohlinamo ina aña miijade gueɗe aduna e kala goɗɗum ko ina telbinamo e kulol makko Allah sanga nde o juulata nde kanko kelli faado mino Habsatu Mamadou Camara jangowo dudal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadin Acingo Sewnago Fouta. bismillahi rahmani rahim deftere men asmawiyu damal pecci ndiyam ɗam ina dago e mum salligi andunon yo Allah towɗo o hawri din en e moƴƴere ndiyam ɗam ne fecci ko pecci ɗiɗi jilluɗam e ɗam jillani so tawede ko ɗam jillani ɗam ko laaɓɗam ɗam woni ndiyam kelelam ɗam ina dago e mum salligi foti ko ɗam toɓɗam immorade dow asman walla ko ɓulojam iwde e nder leydi so tawede ko jilluɗam ɗam so ɗam waylorima gotel e sifaji majjam tati ɗi yeru mbaydi majjam dakamme majjam maɗum hendu majjam ɗam ne dene fecco pecce ɗiɗi satuji ina jilla soɓe ɗam wayloro soɓe ɗe ɗam ko coɓɗam sellata e majjam salligi so ɗam wayloraki soɓe ɗe batte ko ɗam seeɗe soɓe ɗe kadi ko seeɗe ɗum ina aña salli gorede e ko lolli satuji ina jilla ɗam ko laaɓi ɗam wayloro ɗum so tawama ko laaɓi ko ɗam waylori ko ina neworentorade ɗam ko wayno puɗi urdi hono za'afaran walla wardi walla ɗum kadi condi jiɓandi e ko nandi hen ɗam ɗo ndiyam ko laaɓan ɗam hoore mum kono ɗam wawa laɓɓinde tana majjam wadde aɗam dago hutorade to bange aada
yeru defreede yerworeede walla ɗum kadi yareede e ko nandi hen kono ɗam huutortaake to bange dewe Allah wonaa to salligi wonaa ko wonaa tanamum so tawi ko ɗam newotaako rentoraade ɗam ko wayno mbaylori ɗam lamo ngal walla loopal e ko nandi e ɗum walla ko ɗam dogoojam e oogirɗe zirni ka woni nokkuuji ɗi jamɗe ittetee e mum walla kibritu woni leɗɗe timbirti e ko nandi hen ɗam ɗo fof ko laaɓɗam ina sella e majjam salligi ko Allah noon andi Huley Abdullahi Tambura jangowo duɗal hetto paama ɗo e Gurel Hayre janginta kanko Ceerno Mamudu Bagadin Aaj sewnde ngo Fuuta bismillahir rahmanir rahim ina Jeynab Ismaila si jangowo duɗal hetto paama Gurel Hayre mbeɗa jokkande men deftere men Asmawiyu damal almami ina jeeya e sarɗiyeji alma magal nde o wonata gorko julɗo kakkilɗo kellifaɗo ganɗo e ko ganduɗa julde sellata gamum so jangude qur'ana e sariya woni fiqhu so a rewi e almami caggal mum ganduɗa ko kefeero walla ko debbo ma ko o ngunu ngana walla ko kangaɗo ma kadi ko fasige peñirɗo fasidagal walla ko suka mo helli faaka hoyɗitaki tafo walla ganduɗa ko taƴiraɗo kadi o tayo taƴrande julde ma boni waɗɗima e dow ma fillade julde nde ine yiɗa almami wona kisɗo terɗe ine aña almami yogamo terɗe mum taƴi ine aña almami wona jorɗo ɓandu e gonduɗo cofngel emo ɓuuɓe ngoni e mum wonande selluɓe e almami gañaɗo e yimɓe ine aña almami cenaɗo tappaɗo e solima emo andaka ko woni e ɓijina e maccuɗo ɓeɗo fof noon gaña ko nde ɓe mbaɗate almameɓe ñiɓɓe ɗo wonno julde farilla so tawi non ko julde naafila hay goto e maɓɓe añaka julna ine dago almami gumɗo emo rendaka catal diine e pamɗuɗo jogoram e gonduɗo e nyawu mawɗo so wona tanno so nyawu ngu fakiti ha o watti lorde rewɓe makko ɓe nde no yo o jonyoga maɓɓe Bismillahi arrahmani arrahim a hande ko mi Maymun Usman Ly jangowo duɗal hetto paamaɗo e Gurel Hayre arata jokkande men deftere Asmawiyu damal jiɗaɗi julde ina yiɗa wonande kellifaɗo nde o naflata ko adi salli fana woni julde juña e caggal mum ko adi alasara woni julde juki e caggal futuru woni julde nibja ɗum fof noon wona wajibu ko e lawol yiɗede ina yiɗa kadi julde wolluha e julirde tarawi ɗum ne wodani ko kuñiɗo qur'an e salminirde misida darde e tollidde caggal gueeye ko ɓuri famdude hen ko darɗe ɗiɗi ɗe mbaɗa darɗe ɗiɗi cilmina ndewna hen wotere nde noon wiyama kode sunna tengtuɗo ko jangate caggal fatiha e darɗe ɗiɗi gadane ɗe ko simore sabbi hisma rabbika ɗimmere nde ko qul ya ayyuhal kafiruna cilmina tataɓere nde ko qul wallahu e qul a'udhu en ɗiɗo e darɗe ɗiɗi raka'atal fajiri e reerɗede aɗa janga e majje fatiha tan ko Allah noon andi bismillahir rahmanir rahim hande ko minaɗum jarata artude men e jokkande en deftere men Asmawiyu damal julde juma ko farilla toɗɗire ine wodani juma sarɗiyeji baɗɗiɗi kañum e jokliji nehdiji e gantuji ɗi daktinana lundade jumaka so tawede ko sarɗiyeji baɗɗiɗi ɗi kodi jeeɗiɗi go'o ko wonde julɗo ɗiɗi ko wonde kellifaɗo tati ko wonde joom hakkille nayi ko wonde gorko joyi ko wonde dimo
jeegom ko wonde ñiiɓde jeeɗiɗi ko wonde sellude so taweede nan kadi ko jokliiji ɗin ko joyi go'o juma yo won nokku dendeteeɗo ɗiɗi ko dental almami maliki keewal dental ngal alaa ɗo ngal tonga to famɗugol noon ko ngal famɗi ko fof yo taw angal waawi rondanaade hoore maggal teŋti yoga e hooreɓe men mbi ine dago so worɓe timmi 12 tawdeteɓe kisal mun en haa silmine tati ko khutba gadana o ko jokdu e ko selli nayi ko hono non khutba ɗimmo eko lolli joyi gordugal alande khutbaji ɗi mbatte caggal nange hoore ɗi ngado juula jeegom ko khutba o to imam maliki o ala dottode jeeɗiɗi ko wajibu ɗum wonata e haala ko e ɗemgal arab ina yiɗa so aɗa khutba tawa aɗa laaɓi ina waɗɗi daranade haala ka hen nayi ina jeeya e sifaji almami nde wonatamo juma waɗɗi e mum rentade hen ko wayno suka walla ɗanniɗo eko jiida e ɓeɗo ɓe juma waɗɗaki mum en miɗa jangande mon ɗo deftere lakadari keerol laaɓal fecci ko pecce ɗiɗi laaɓal soɓe laaɓal taƴi kanji ɗiɗo fof noon ɗe cellata jokkirede so wona tan tawa ko ndiyam laaɓɗam laɓɓino jam woni ɗam ndiyam ko ɗam mbaydi mum ballugol mum so fayda kamɓe mum waylayi wona ko ɗam tawda ko jaaludi e majjam ɗo ɗam leliɗo wa ina waylorade ɗam sifa maydi dakam hendu leydi ɗo ɗam leliɗo ko nande ɓakkere walla loopon mbaalodir lama-lamangal nokko e ko nandi hen ɗum ɗo ɗam waylima kono ɗam waylori ko gueɗe ɗe ɗam jaaludi hay sa adamen nefi ñamde ɗam aɗam sella rewrede Allah tawi noon ɗam waylodirima gueɗe ɗe gadori ɗam ñamde ko ino ñeekam ɓellere mbuha nebam sondigawri walla suukar e ko nandi hen ɗum koko tawtiɗam so adamen aɗam ñaame aɗam yara kono so dewal Allah ɗam sellata rewrede Allah tawi noon ɗam waylorima gueɗe ɗe ñametake wayino sabunde uranteeri e ko nandi hen ɗum ɗam rewretake Allah kadi ɗam ñametake min gueɗe bismillahi rahmani rahim mbeɗa ara jangande mon ɗo lakadari keerol maldaji salligi e keerol lotgal janaba keerol maldaji salligi taganta ko maldaji salligi julde wona wangade suudu kaaba wona memde deftere ɓurana mawɗo o wona mimirde ɗum jungo wona hay mimirde ɗum leggal sona tan taw ko hen tumbetere jangirtene nde ko hono noon kadi alluwal bindangal ɓurana so wona jangirogal walla jangirogal ko wayno catanowal muɗum hay so cukalel memi ɓurano ina waɗi bakkar jeyi bakkar honon ko memnudo ngelo on tawi ɗo juuli malda e salligi on ko kefeero morade Allah e muɗum keerol lotgal janaba ene waɗɗoro gueɗe tati janaba jijam fiilere e jijam ɓesgu janaba one fecco pecce ɗiɗi feccere wotere nde ko yaltugol limbam woni maniyu tagimtarare andande foti limbam ɗam yalti koye ɗoygol walla koye pina foti koye debbo walla ala koye goɗɗum feccere ɗiɗi ɓere nde ko nannude muttode kam hamol e nder hunde foti koye neɗɗo walla ala koye goɗɗum on mo hoyɗino lelde debbo haw dakmite koyɗol he fina tawi o moddani hay nokku lotgal alanama on mo fin tawi limbam joɗamine comcomum te kadi o andama nde ɗum heeɓimo yo looto fillo juuluji ɗo julnoɗi ɓamde doygol makko cakkito kolo dandino e comcongol ha yetto ñeno sifto nde so heew so famɗo min Maymuna Ousmane Sy jangowo duɗal hetto pama ɗo e gurel hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine aati mo sewnugo bismillahi rahmani arrahimi ɓeɗa jangande men lakadari keerol farillaji julde ko anniyade julde toɗɗinde nde habbirandu natirde julde ndu e daranade ndu
e jangude fatiha e daranade ɗum e nangude koppi ɓamtade sujirde tiinde immitade mum fototirde hiɓidade reggotirde farillaji ɗi salminadu e jonde salminirde nde sardiyeji anniya o ko sindotirde ɗum e habbirandu natirde julde ndu sunnaji mum ko nogas ɗi ngoni wurnago jangude simore caggal fatiha e daranade ɗum sudde ɗo suɗete e fenyinde ɗo fenyinte konngol sami allahu liman hamidahu kala habbirandu wonde e julde ko ndu sunna ha heddi adunuru ndun ko farilla tahiyyaji ɗiɗi ɗi joɗanade ɗo ko sunna ardinde fatiha e dow simore ko sunna salminandu ɗimmuru ndu ko sunna fenyinde salminandu waɗɗinde ndu ko sunna ndu woni adunuru ndu julde ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo jam kisal wone makko sujjirde hinere mun e nebbe juuɗe mun e koppi dagandi pele koyɗe mun wadde heedo yeeso ngam feltoɓe wonande jeegom wiigol juulowo goto walla almami ɗo fof ko sunnaji ko ɓuri famdude ko juulowo ina fala yeeso mum noon koko fotata e gaawal tekkidde fota e dira tawa ina laabi ina tabbita ɗon ha gasna julde tawa kadi sohlintama e julde nde ɓure ɗe ko suudde juuɗe mum sanga nde habbirta habbirandu adunuru ndu haɗe tolno e noppi wiigol juulowo caggal almami rabbana walakal hamdu e wiide amin ɗum noon herani tan ko juulowo goto e dewɗa e almami wiyata noon so wona ɗo suudateno e jangde ina jeeya e ɓure ɗe kadi e wiide subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗo wonno nangal koppi duwade so turi tinde e leydi e wiide subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi junnude ko jangata juulu subaka kañum e salli fana e raɓɓiɗinde to jangata ɗo wonno juulu ala sara e futuro e hakkidinde ɗo wonno geeƴe kala kadi nde aɗa juula ina ɓuri yiɗede simore aɗa nder nde ɓura judde e ɗimmere nde kadi ɓurde judde nde wona dow nde ina yiɗa kadi jangude gunut caggal jofnugol simore jangatno e darde mum ɗiɗi miri subaka nde tawa ina suudi ɗum ina dagi kadi jangude ɗum caggal nde koppi ɗacita ina jeeya kadi e ɓure ɗe junnude duwawu caggal tehiya ɗimmo o e ñalɓindade so ina salmina e dillinde jofordu mundu sanga nde tayitonde ina aña yeccitade e julde muɓɓude gite mun bismade e usade ɗo wonno farilla ɗiɗo jangtaɗe ne dago e nafila noon ina aña kadi dartade e dow koyngal mum gotal so wona tan tawa so darde nde juuti yiɗaka kadi sindotirde koyɗe mum so ina juula e wadde mbuuɗu e ko wona ɗum e hunuko mun e jeyba mun walla jungo wutte mun walla ni hayso tawi ko keeci makko tawde tan ina sohlinamo ina aña miijade gueɗe aduna e kala goɗɗum ko ina telɓinamo e kulol makko Allah sanga nde o juulata nde kanko kelli faado mino Habsatu Mamadou Camara jangowo duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athio Sewna ngo Fuuta. Bismillahi rahmani rahim. Mbeɗaara jokkande en so Adama Ndiaye acciri e deftere men Asmaawi ina sarɗinaɗi nde juulnowo o wonata ko kañum huɗubata so wona tan so ngantu haɗimo e ɗum ko wayno nyaw walla kaaɗi e ko nandi hen ina waɗɗi fannade almami on wonande ngantu ɓadiɗo e ko selli joyi yo taw juma ka woni ko e wuro hoɗgo koɗki ñiɓkini wiki ɗum noon so yiɗi wona wuro mawngo walla tokoso so tawede koni hediji juma ɗi koɗi jeetati go'o ko lotade juma nde ko sunna e ko lolli ina jeeya e sarɗiyeji lotangal ngal ko jokkodirde ɗum e yahade juma caggal nde lotiɗa so a sohliri ɗon ñamde walla ɗanade a fillata lotangal ngal e ko lolli ɗiɗi ko soccade tati ko labde leɓre nayi ko holtade cegniji mum joyi ko woɗɗitade hendu a ñando ko wayno hendu layi walla basalle e ko nandi hen
jeegom ko comci joɗɗi, jeeɗiɗi ko wadde ko uuri ko wayno lati, jeetati ko yaharude koyɗe tawa waɗɗaaki illa so ngantu haɗi, so tawi noon ko ngantuuji ɗi ina ngantinan ma lulndade juma ka ko toɓo so satti e wahaleji kewɗi ma nyawu mawɗo so tawi hendu makko ina lorra yimɓe walla nyawɗo ma nyawraɗo so ala kertanowo ɗum e nyawɗo mum o wayno debbo ɓiɗɗo walla jinnaɗo so o ala mo ina lomtomo e maɓɓe ko hono noon so mayde ne dooki goto e ɓadiɗo mo walla musidɓe makko. Almami Malik wi wan mo ina maya nyande aljuma lulndo juma ka gorko goɗɗo hayba geɗe mum so on baasi fof ala e mum. alhamdulillah en jetti Allah en beltima no feewi no feewi ha wona seeɗa. duɗal ceerno Mahamadou Bagodin Athie a jarama ceerno Mahamadou, yo Allah nurdin gandal ngal, kadi sukaɓe rewɓe ɓe jarama saabu andude diine mum, ganda ko Allah farle ma gila e juuloji ma e dema Allah e laaɓal ma, ko ɗum tagreɗen saabu Allah subahanahu wa taala wi tagrani neɗɗo e jinne so wona ha ndewa ɗum. a wawa rewde Allah noon ɗon ɗa anda Allah no Allah wiiri en gande kam ko adine ndewoton kam, so on ganda kam holno ndewroton kam. nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no wiiri ɗaɓɓude gandal ko farilla e kala julɗo gorko e debbo kala yo andu diine mum. sa anda diine ma a moƴƴinta dewal ma Allah. ɗum noon a jarama ceerno Mahamadou Bagodin ha toon to Nioro du Mali ha to Gurel Hayre. eɗen mbiya banda men tinnoɗen e ngal ɗo duɗal ko duɗal bangal fayida. soɗon ciftora kala hitande eɗen kewi wadde toon yewtere no fotiri kala, mbadden jewte men e sukaɓe almuɓe duɗal ngal. e nde tawno kanko ceernajo o moƴƴere makko e neware makko e humpito makko o heewani jabde haalde, kono ɗo e dumunnaji garoji ma en bismomo, keɗoɗon sawtuwol makko, keɗoɗon sifano jangguinirta eno loowirta o sariya keeri Allah e ɓerɗe ɓe sukaɓe rewɓe e worɓe kala. kono sikki ala o haɗani ɗon tan omo jangguina ɓe fannuji kewɗi gurdam aduna, gila to banggue dewle, cifti e tindi e bindol e gueɗe goɗɗe. omo siggita Qur'anil Karim cigge dowuji ɗe yimɓe ne mbawa naftorade molorade ɗe gueɗe kala ene jiiya e gueɗe ceerno Mahamadou Bagodin Athie waɗata. ɗum noon ene eeri bandiraɓe nde ballata ɗe duuɗe, saabu son jiiɗo sukaɓe janggata ɗo wona nokkuji pewnaɗi, kono alhamdulillah so tawi yonnama fewnama tan ene gasa kadi ma dañ fartaŋe wawde rokkude sukaɓe ha ɓuura ɗo. eɗe ñagui yimɓe tan yimɓe tinnoma haɗon duɗal manggal bangal fayida, taw sukaɓe en mbawa jangguɗo hiidi, taw keneɓe ɗe e toɓoli ɗi e nguleki tampinta sukaɓe caggal nde jinnaɓe sukaɓe dokki sukaɓe fartaŋe wawde janggude sariya Allah o. a jarama ceerno Mahamadou Bagodin Athie, yo Allah yoɓe moƴƴere sukaɓe almuɓene kadi ɓe jarama, yo Allah nurdin gande mabɓe bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo henno wonno hande yewtere min gaddanno moon altine hande ko fate gandal ketki malaki jaam musidɗo moon guiɗo moon silmon Sar Abdoullahi Sarr waɗi jillu mum e yewtere duɗal so Gurel Hayre, duɗal ceerno Mahamadou Bagodin Athie. ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallanen.
demeni barkeji alatine ngam barke annabi ɓurna